On anndi woɓɓe fayda huññinoke diina kan fof e bayaanaaji. Yi'a goɗɗo no loowi 600 bayaana e nder téléphone. No heɗo. On a futto wolde tun, haray mo anndi ko wonɗaa wolde ko. Kono si satti haa nanngi mo, a hotti deftere, alaa ka o tugga on. Woni aalimun biduni diraya. O woni ganndo mo rewaare e binndi. Ɗum noon no hulɓinii koy. Ɗum no hulɓinii moƴƴa moƴƴa noon. Mo tawata anndaa binndi, kono anndii ko binndi ɗin addi ko. On masiibooji ɗi o watta ɗin no ɓuri ko o naɓata ko. Sabu o yedday ɓurɗo mo, o sikkay mo fota e ɓurɗo mo, o hooloto kadi wonde o anndi, o yiltotaako hannde kadi e anndinagol. Ko on Seydina Ali e yewti fii mum e maaku maɓɓe, ɓe maaki yimɓe ɓen ko nayo. Ko neɗɗo jannguɗo anndi no janngi, fow anndi no janngi, Seydina Ali e maaki jannge e juuɗe makko. Ɓe maaki neɗɗo jannguɗo, imo anndi imo janngi, maa o anndaa imo janngi, kono yimɓe ɓen no anndi imo janngi. Maanaa, jannguɗo mo jouataa rôle ganndo. Maanaa, jannguɗo o jannataa, o waajotaako, o faljitataa. Ko ɓen nan toon rewɓe tokkooɓe meesi ɓen ka quartier no inna, menen ɓen mawɓe ɗon, on ceernoojo no wela men, kanko mo jokki ciifu makko. Karamoko Baatini, on nanay no manta mo, ɓe inna on ɗon kam wowlataa innde goɗɗo. On faami? Puyɓe ɓen ka quartier wiya no on no janngi kono on ko simple. Ko hoore makko maa ɓuri. Si ganndo wayi noon, Seydina Ali maaki findinee mo, anndinon mo, emo jogii ko hatonjin ɗon. Finnee mo haa o janna. Gere haa o memminoo. So on wuuridii e neɗɗo ganndo, mo memminotaako, memminee mo. Sabu so o memminike, o nafay ɓuri ko wuluure yiɗuɓe ɓe janngaa kon nafata. Ganndo gooto, memminannde makko no ɓuri ko leydi fof yimɓe ɓe janngaa memminotoo wiya no wallude diina. Kaa. Ɗum no way wa si a wii ɗo jooni, e noora woota, e palla, aynde palla. Ko noora woota man gaynta kon, aynde palla gaynta ɗum kaa. Si tawi neɗɗo woni jannguɗo mo alaa memminaade fii nafirgol ganndal ngal, Seydina Ali maaki memminee mo haa o nafa on. Fadaka mughaffalun, on ko welsindiiɗo. Ɓe maaki tammo on, ko neɗɗo o jannga, himo anndi o jannga, himo jaɓi kadi o jannga, himo waɗi hoore makko ka ɓe jannga, ɓe waɗi ɗon hoore mum. Seydina Ali maaki, fa dhalika al jahilu fa allimuhu. Oɗo ko majjuɗo ni, wallee mo o jannga nani. Wallee mo haa o jannga. Nayaɓo on ko hombo? Ko neɗɗo o jannga. O anndaa o jannga. Maa himo anndi o jannga, kono o jaɓaa o jannga. En faamondiri? O jannga, o anndaa o jannga. Maa himo anndi o jannga, kono o jaɓaa noon o jannga. Seydina Ali maaki, oo ɗoo, ɓoɓee mo fankinon. Ɓoɓee mo hunduko hara o wowlaali de. So o wowli tun, o tuppindiray. O bonna diina kan. O lancindira hakkunde julɓe ɓen. O liɓa tanaaji ɗi anndanɗaa hoore maa, annduɓe siwtinoy ɓaawo, ɓe yaggoto ngurndan maɓɓe fof hara ko regirgol ɗin ɓe wonta. Ɓee ɗoo nayo, ko yo tigi wakkilo wona arano on, jannguɗo, dariiɗo, ino saakitude ko janngi ko. Ko ɗum waɗi min wano Docteur Mouhamadou Wuri Bari e mawɓe, wallahi ata'ajjab minhu. Miɗo ŋalɗa e mawɓe moƴƴa noon. Eyno duuɓi toowi fowtaaki. No deesidi ɓurɗo majjude e jamaa men on, ɓe yiida e makko, ɓe anndina mo, ɓe watta mo e laawol. Wonde ɓe ka raneeɓe, wonde ɓe ka leyɗe Afrik ga, wonde ɓe ka fulawaaji men, wonde ɓe ka balliye, kala ñallal ngal ndaaruɗaa e nder ñalɗi maɓɓe ɗin, eɓe mari ka ɓe janna, maa ka ɓe waajo, maa ka ɓe jaabola. Ɗum wonaa aanangol yimɓe ɓen noon. Ko aanangol yimɓe mum ɓen. Jooni noon, eɗen anndi si ko wano e fonction ji goo, mo heɓi ɗin duuɓi ɗon, waare mum rawni ɗin noon, hannde kadi o yaha e retraite, o wiya miɗo faalaa fowtaade ka. Ɓee ɗoo ko fewndo ka duwa, bani Adama duwa foddi e fowtaade ɗon, ko ɗon ɓe immii ɓe darii, ndiyam e naange ɓe yanngaade. Est-ce que en haanaa ɓe jarnugol e dow ɗum, du'anooɓe, toro Allah, yo Allah yoɓ ɓe ko ɓuri moƴƴude e njoɓdi? So tawii noon ko fewndo ɗon goɗɗo e men moltotoo, wiya kañum no arde, hoyna ɓen, yenna ɓen, jaasina ɓen, on ɗon neɗɗo Allah jaasinay mo ngal o rewi woo ngal o rewi. Han? Sabu o waɗii ko haanaaka waɗeede. A ndaara e duuɓi ɗin, ndaara alluwal ngal, ndaara milieu vie mo wuuruɗen on fewndo ɗoo, ndaara rôle mo ɓe woni jouer on non, on tuma non annda si tawii ɓee ɗoo ko haanaaɓe jarneede, si ɓe haanaaka jarneede. Parce que a ndaarii ɗii nayi ka men ɗoo, a taway ɓe no foddi e dankeede, e walliteede, e yiɗeede ka ɓernde, e teddineede ka. Kono no neti faamude. Ko ɗum waɗi eɗen toro jamaa on hootugol e janngugol ngol e moƴƴude, ko ɗoworgol neediiji ko ganndal ngal janni en kon ɓuri moƴƴude. Hootugol e janngugol e moƴƴude, ko hootugol e neediiji ko ganndal ne'iri en kon, ko ɗum ɓuri moƴƴude. Si naa ɗum, en bonnay ko mahaa, en accataa ko mahaa. Ɗum hiɗen haani wattande hakkille ɗum moƴƴa, hara en tewtaaki yimɓe bulawuuɓe, maa yimɓe haasidaakuuji e konnaaguuji, ndaaren no walliren diina kan, hara ko e hoore soggande Qur'aana e Sunna. Kala ko woni bida nder ton, waɗen ko Abu Daawuda maakani en kon ka Haa'iya. Tamassak bi hablillahi wattabi'il huda. Ha? Wa din bi kitabillahi, ƴetta, jogitoɗaa ka oo ɗoo sunna. Jogitoɗaa laawol annabiijo on, diininoraa Alqur'aana e sunna. Fala taku bid'iyyan la'allaka tuflihu. Hara wonaali neɗɗo bidayankeejo, fii yaa wonu neɗɗo malaaɗo. Ɗaɓɓitaa karamokooɓe sunna ɓen, karamokooɓe tawhiidi ɓen, janngaa e juuɗe maɓɓe. Ana wuusi. Ganndal ngal e welde, ko anndugol ka ngal janngetee ɗon ngal heɓoo, ko ɗon ɓuri moƴƴude. Ko ɗum waɗi Ceerno men Fudayl ibn Iyad, alayhi rahmatullah, kamɓe Ayyuba Sakhtiyani, ɓe fotti e konngol, ɓe maaki, "Inna min sa'adatil hadas wal ajam an yuwaffiqahu Allahu li alimin min ulama'i sunna." No jeyaa e malal suka kecco, malal neɗɗo ajamiyankoojo mo wonaa aarabeejo, nde Allah hawrindinta mo nde o fuɗɗotoo janngude diina, hara ko e juuɗe karamokoojo sunna o fuɗɗi janngude. Anndi noon ko fanɗi woo ko yoɓuɗaa haray no laaɓi. Si a janngi e juuɗe karamokoojo bidiya, ko ganndal ngal ɗuuɗi woo ko ngal ɗuuɗi, ko khasaara e nambara e dartagol diina Allah kan wonta ngurndan maaɗa. Yo Allah dandu en. Wonaa e juuɗe wonɗo woo janngetee. Wano anndirɗen noon, si machine maa on paani, a lanndoto fii mécanicien jo gaynoowo ka. Motooru maa paanataa maa oto maa, ɗaɓɓita atelier menuisier. Ko garage ɗaɓɓitataa. Haanaaɗo ñawndeede, on fewnanaaki ñawndugol. Haanaaɗo janneede, on fewnanaaki taw jannugol. Hay si tawii binndi heɓike, si tawii ko binndi ɗin tafiri neɗɗo on kon heɓaaki, haray oo ɗoo ko haanaaɗo natteede. Anndi neɗɗo no heɓa ganndal haa gasa, kono alaa hikma ganndal ngal. Ko yo janno e hikma on. Ko ɗum waɗi Imaamu Shaafi'i arno ka Imaam Maalik, o maaki, "Karamoko en, mi janngii binndi ko heewi e juuɗe mon. Jooni non, allimuuni al-hikmata. Jannee lan kadi faamu." O wi'i, "Fa awsaani Maalikun bi salaasin." O wi'i, Imaam Maalik wasii lan wasiiji tati. Ɓe maakananno nden ñannde, "Iza kunta fi qawmin fa kun asmatahum." Saɗa jooɗodee e yimɓe, ɓuru fankude. Wonu ɓurɗo fankude. Si a ñaamay, feccu gan, feccu reedu ndun pecce tati. Kammun ɗum woni miijiti. O wasiino ɓe ɗiɗo wasiyeeji. Almaamiiɓe, karamokooɓe sunna ɓen fow, ɓe janngayno gannde haa gasa, ɓe yaha ka jogiiɓe faamuuji e neediiji moƴƴi, fii yo ɓe janngu needi e faamu e juuɗe maɓɓe. Ndaaree Imaamu Haysami, ɓaawo ɓe seenike, ɓe janngoyi, ɓe janngi haa alluwal ngal toowi. Ɓe arno ka ben maɓɓe, ben maɓɓe maaki, "A janngi?" Ɓe ni, "Mi janngi sunanuuji ɗin, mi janngi Qur'aana on, mi janngi ɗum ɗo e ɗum ɗo." Ben maɓɓe maaki, "Ta'allamta al-hikma, a janngi faamu?" O wi'i, "Ko honto ɗum kadi janngetee?" Ɓe maaki, "Indal hukama, ka jom faamu en." O wi'i, "Baaben, accee mi yetto ɗo piiji tati ɗi mawɓe sifanii men. Kono min mi lanndaaki ɓe firo majji. Mi ndaara seeɗa on anndi firo majji." O wowlini ben makko inni a lanndoto no wowluɗo on firo mon. Kono ɓay a lanndaaki mo, laawaaki. Mi ndaaray si tawii, mi ndaaray si tawii mi waaway faamingol ma. O wi'i, "Aranun ɗum baaben, miɗo iwa ka jannde, mi ari e boowal, miɗo gula. Boowal ngal no wuli nguleendi. Tawi mi hippataa taƴitugol boowal ngal, mi haynii pitahun, mi deesidi soroygol ka ley pitahun haa ɓuuɓa, mi nannga laawol ngol mi yaha." O wi'i, "Baaben, ɓay mi yewtii ka ley pitahun, mi tawi pitahun kun no wuli ɓuri boowal ngal." Bi maanaa ka yewno ɗaɓɓoygol ɓuuɓol ɗon, o tawi ɗon no wuli ɓuri ka o yi'i ɗon. Jooni no waɗa si goɗɗo e meɗen ɗo yehi jooni ka imaamu on, fii ɓeyngu mun no siiɓii ɗum. Ari wi'i imaamu on, "Wallee lan, ɓeyngu an fuɗɗike lan yawaade, mo siiɓii lan." O tawi ɓeyngu imaamu on no seeri imaamu on jooni. Honɗum o wi'ata? O wi'ay ɗo on bude, Wano oya suka tun arno ɗo yimɓe mum o ɓeyngu an hannde yawike lan baabe, woyo mo ɓoosu mo. Ɓen makko en sikku a piyaari mo, on faalno mo helde ɓaawo mon, kono ɓay on maaki yo mi, o tami pii mo, mi acci, te yo mi anndi sifa non, nde yawre tiiɗi. Ɓen makko ini aroy jemma, kay goo, e sa konkaari naatu. Ko tawɗaa ɗon woo ko ɗum waɗoyta ɓeyngu ma, nani? O wi'i awa. O aroyi ka kay goo, o tawi ɓen makko eno nangi noppi ɗin, hiɓe pompa. Nen makko no konta. O liiƴi baafun ko tawi ɓen makko eno pompineede tun, o yilti. O aroyi ni ɓeyngu makko ini, hey, ko wi'ɗaa woo waɗu. Ko wi'ɗaa woo mi waɗay, yamir kala ko faalɗaa ko ta pompinan tun. Anndi si a janngay e yimɓe ɓen, ɓe wi'i ka hikma, moƴƴereeji ɗin fof ndaaru ɓurɓe ma ɓen, neemaaji ɗin fof ndaaru ɓe ɓurɗaa ɓen. Moƴƴereeji ɗin fof, si a ndaari ɓurɓe ma ɓen, a wakkiloto. Neemaaji Alla ɗin fof, si a ndaari ɓe ɓurɗaa ɓen, a ɓeyday jarnugol Alla. Cellal, wota ndaaru ɓurɓe ma sellude ɓen, ndaaru ɓe ɓurɗaa cellal ɓen. Ɓe faamondiri? Ganndal, wota ndaaru ɓe ɓurɗaa ɓen, ndaaru ɓurɓe ma ɓen. Dewal, wota ndaaru ɓe ɓurɗaa ɓen, ndaaru ɓurɓe ma ɓen, heɓa no wakkiloɗaa. Si ko ngal baasal ɗo wonɗaa woywoytude, haɓɓito a yawra e Alla sabu baasal, yahii ka labtaani, a taway ɗa ɓuri ɓen ɗon ka. Yahii ka berɗe, a taway ɗa ɓuri ɓen ɗon. Aduna fof ko école, aduna fof ko duɗal. Donc haray mi yejjitaali ko monno yewde kon. Aayeeje ɗen, aayeeje arano ɗen wi'i en, hiɗen farleede hoorugol, en farlaama hoorugol. Aayeeje yeesooje ɗen, ɗe anndini en wonde e hino ɗoo lewru ndu, si ndu yi'aama tun hooree ndu. Jogitanoɗaa ɗum ɗon, mi arta e ɗum jooni. Imaamul Haysami maakani ɓen mum, o wi'i, baaben, mi tawi boowal ngal no wuli, fitawun kun no wuli, ɓuri boowal ngal. Ɓen makko inni honɗum kadi? O wi'i, baabe, mi arno haa e ɗate jeɗen fotti e kulaaji e deemu e gooki. O wi'i, yette jallooji ɗin no wattori ayna almaami ɓen Makka. Dubee e kaftaane e kaalawol e ɓirawol mum e meetelol mum. Ene baabe, kula kadi e deemu e gooki woni moko ba. Ɓen makko inni awa. O wi'i, tammu ɗum ko honɗum? O wi'i, mi arno kadi e caangol, mi tawi na'i no yara ka caangol ɗon, hiɗi yarira bukki majji on. Ɓen makko inni, a lanndaaki non o mawɗo yewtuɗo ma ɗum, ɓay ɗum ɗo wonaa ñaawooje ni, wonaa darsuuji ni, ka alluuje janngeteeɗe fii toowugol binndi, ɗum ɗo ko e hirde ma yewtere tun, hikma no ɓeydora. A lanndaaki ɓe? Imaamul Haysami ne tawi lanndike mawɗo. Kono o wi'i, baabe, onon kadi yeetee lan tun ko mon. Ɓe maɓɓe inni ɓe hey quoi. Kun pitawun wulu kun ɗon. Yawɗa kun nden ngal boowal wulungal ɗon. Ko aakhiru zaman. Yimɓe ɓen wonay waasiɗuɓe. Mo yi'uɗaa woo no maapi, no lakke fii aduna. Hara alaa heɓude ko feƴƴinira fow. Nden ñande, waasuɓe ɓen dogay yaha ka alɗuɓe ɓen, ɓe tawa alɗuɓe ɓen no maapi ɓuri ɓe. Jooni misal, an hannde a heɓii coggu maaro bara bara, a jonnii ɓeyngu maa. A heɓii coggu maafe, hiɗa faalaa demi kilo teewu ko waɗaa ka maafe. Anndita Alaji Kaari, patron import export on. Dawaa ka maɓɓe ndaarugol sa heɓay coggu demi on kilo teewu. Haa, tawa hiɓe ɗaani. Wonoya haa ka ɓaawo fana ara, tawa hiɓe soƴƴude, kono ko futii ɓe ɓanni ɓe soƴƴa. Honɗum wi'ata, kono ko ɗo fii teewu? A wi'ay mi arno tun hiwragol on, kaa. Ɗum ko aakhiru zaman. Ko non yimɓe ɓe wayi hannde, a maapoto haa fewta mo tanƴiniɗaa ittante maapa, tawa mo maapi ɓuru ma. Ko non aduna o wayi hannde, alam woni alam hayraana, aduna o fof weemi hannde. Ko ɗum waɗi en nanay goɗɗo no doga ɗo, yeeya galle mum ka men ɗo, doga yaha e leydi fii ɗaɓɓoygol jawdi, o hewta tun kadi o nodday mo inna ga kadi wonotaako ka. Nde toɓɓere aran feƴƴaari e mayre, mi yirganaari en ɗon seeɗa. Enen, yondinaare no fanɗiri en. Min ko ɓuri lan laaɓande wonde Guinée teddinii enen yondinaare no fanɗi, ko o Nicaragua ko yalti ɗo. Yaaru Nicaragua. Ka goɗɗo yeeyi suudu mum, quatre chambres e salon, watti mbuuɗi, nangi laawol, natti ɓeynguure mum ka fulawa, wi'i miɗo ɗaɓɓoyde. Ɗum ɗo ko anngal yondinaare. Ka goɗɗo ƴetti 15 000 dollars, 15 000, nane de, 15 000 dollars, cent et quelques millions, o financi fii yaadu, tawi kadi goɗɗum ɗum ko seppoygol. O wi'i mo ɗaɓɓoyde. Sa yeetike économiste jo, Ɓaleejo e raneejo, goɗɗo no ƴetta 5000 dollars yalta ka mum fii ɗaɓɓere, o wi'ay ko feetuɗo ka. 5000 dollars ko hoore ma. 5000 dollars, américain jo si heɓi ɗin, o heɓi ko fuɗɗoro ngurdam makko. So heɓi 10 000 dollars, o konti hoore makko, o waɗay kisa programme mo duuɓi 50 ngal. Emo anndi ɗin ɗon ɗi waaway gérangol mo 50 ans, hara o ɓittaaki, o tampaay. O naata non, o créa non projet ji. Kono enen, jawdi no heɓaade, en organisaaki. En jannganaa kadi fii jawdi, en heɓde jawdi, kono en jannganaa jawdi. Ko ɗum waɗi e goɗɗo ƴettu 15 000 dollars, o piya e jiifa, o nannga laawol fii yahugol ka o anndaa si o naatoyey, e si o naatoyi, si o heɓay golle, e si o heɓay waɗi ka. Goɗɗo ara no wondi e patron mum, patron mum no accidi mo e coffre-fort on, no accidi mo e magasin on, emo yeeyde ɗon, o heɓi trois chambres salon, mo soodi motooru ma otowal, kanko e patron makko ɓe hotta ka circulation. Ɓe hiwrondira. Ɓe lanndo ko honno wayi ɗon hannde, o inna alhamdulillah, yetti Allah. O heɓta ka makko, o ɓanna ñiiri e maafe o ñaama, ɓikkoy makko ko fokkita école, hara mo bee no jogii ko soodoya bireedi e jinjan ka école ñaama, on yeeto ma wonde ɗo alaa marsude mi yehi. Oo ɗo, naa goonga makko, o yondinaaki o. Kana noon, yondinaare en alaa. Fottanen ɗum. Si en fottanaari ɗum, en ɗaynindira en. Yondinaare ɓuriraa en. Min miɗo, min ɓay mi hollaama place mo mi annduno, cimenterie. Pellet, hara ko brouillon tun waɗde, roughly no ɓe wi'irta non. Hara en calcul tun, affirmativement, hara en ɗumannaaki, ko fanɗi wo 150 millions maakitino ka nder boutique ɗo. Ko ñande goo mi ari mi lanndii fii mum, ɓe no Nicaragua.